Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yawo Pindi TV on calminama on jurama mone foof ɗo woni kala tawama ɗo na salminama e inde manama yettore ko wiide won tan ko weltare min dañi kadi huccide moɗon oɗo subaka aljuma hande gam addande won kala ko jaydeli ɗi tongi ɗum noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye no subaka foof e banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma no joɗnode ma gardi mbani ba salminama salmitama kadi ñaganama Allah moƴƴere kono haɗam salmindema walla salmitade me jaabade men namdal magal hande ko min toñanma ko adi kala toñam hande mbiyeɗa ko princesse maɗa sen gayni joni ko Maroc paɗa mbaɗa kono bokkude e famille royal ni ko noon de hande maala ko aljuma o addiri noon non mbeɗa ko aljuma o haalnam gonga de wota yaaɗo Maroc jam fuɗa kam gaca kam ɗo e no so mbeɗe hamina wortoma ɗum noon mi salmitimama lawol gongol en calmini yeeɓiyankoɓe kamɓe wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi en jettiɓe kadi en jarniɓe eɗen gandi gonɗen koye aljuma ɗum ɗon noon ma en jooɗo balɗe ɗiɗi paaɗi inchallah tawi kadi en kuccidirani mabɓe donc ko yewede puɗɗe fuɗɗorto en ɗo ɗo daariɗen déjà ɗum noon ko wideɓe tan aljuma moƴƴo malaɗo kono ɗum ko arde tigui e namdal magal jaydeji leydi Sénégal hande ina wayno gaari e ñalawma hanki o woni ñalawma tediniraɗo kala ko fate banggue gaynaka eɗen gandi mawninama hanki ɗo e leydi men Sénégal e gardugol mawɗo leydi ndi Macky Sall kono nonne kadi journaux ɗi garti hen hay sino tawi ko seeɗa kono ko ɗi ɓuuri ko artude ko ɓeeto woni simtol gomo wiyetegu hono ARMP toppiteɓe kala ko fate banggue jeereji leydi men Sénégal ngol ɗon simtol noon ɓuuri hande artede walla ɓuuri tengtude e nder jaydeji leydi men Sénégal noon tigui ko woni hen koye koɓe haali hen ko min gandu ɗum joni so Allahu lamɗo jaaɓi wadde Amadou en batta sona udditirde e Le Soleil tigui jayde guendiri nde ene wayno ari tan koko yewti ko e politique manam ko fate banggue dawrugol gam joni o wallidde kala ko fate banggue gaynaka leydi men Sénégal holtam non wonde ko wiyete ko hono kay eɓɓore walla mbiyen kopreje kay ma jaltine ko tolni e milliard uji 4 piccal 5 e kalis meɗen CFA gam kay wallidde kala ko fate banggue gaynaka kono ɗum ko noon holitama wonde e nayyi ɗi ganduɗa ɗi kay ko guittateɗi toon to caggal leydi ina kay mbiyen gaddi tigui hono tabal munen mawgal to banggue faggudu leydi ndi holtam non wonde e nder temdere kala hono sappo e ɗiɗi woni 12% ina tawe hen ko fate banggue ƴellitugol kosam ɗo e leydi men Sénégal photo jayde Le Soleil jayde ande ina tawe hen tigui mawɗo leydi ndi kañum e naggue ganduɗa gue kay ina feeñi hen kono ɗum ko noon jayde Le Soleil arti e kanko mawɗo leydi ndi ha joni caggal nde o arno tawtorede ko fate banggue hono wirwirde walla mbiyen cuɗgol goski o mo ganduɗa ko Colette Senghor woni kay gonnoɗo cuddiɗo horejo leydi Sénégal gadano hono président Senghor ɗum ɗon noon kanko Macky Sall suuti ko guuri e wiide makko noon on ɗon Colette Senghor ko debbo mo ganduɗa o kay ko poɗɗo hokkirede yeeru ko on tigui hooti e joomum quotidien le quotidien jayde nden ɗon arti ko e cimtol ngol ganduɗa ngol goomu ARMP addi tuggude tan hitan ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi fewde hande woni duuɓi ɗiɗi caggal ɗum ɗon noon holitama wonde kay ko teska e nder jeereji leydi men Sénégal ko wiyete ko hono marché ji public ɗi holitama wonde ko gueɗe ganduɗa ɗe ndewani e lawol ɗum ɗon noon kamɓe ARMP ɓe joopi ko COUD ɓe joopi APIX kam e CDC e ganduɗa kay ko goɗɗi mbayde noon oɗo saaha kañumen kala ina joopa peɗeli ene tawe noon e hello nayi e jayde witende quotidien le quotidien Le Témoin nden jayde no wayno arti koye ngol ɗon cimtol caggal kay en koɓe teski to banggue ko yuti e jeereji guendi leydi Sénégal won kay ko laaɓani hen ɗum saabi noon ɓe ganduɗa ko ARMP waɗi tigui publié hono rapport muɗum no jayde noddiri hono rapport bidon manam tan rapport mo ganduɗa o joni o yadani tigui e jamanu gollorɗe kewɗe noon guendi leydi men Sénégal ina joopa hen en kaali to banggue COUD ha tengti noon e Cheikh Oumar Anne saha nde wonno toon ɗo e wiide jayde nde joni o joopama peɗeli ne tawe e hello tati e jayde witende Le Témoin Dakar Times nden jayde no wayno ari ko e jeeygu guerte ɗum ɗon noon ko hitande hikka nde holtam noon wonde ɗum ɗon kayma fuɗɗo ñande talata paaɗo ɗum saabi noon ɓe ganduɗa ko remoɓe e wiide jayde oɗo saaha ina gondi e mette cattuɗe konngudi mabɓe jaaji ene tawe e nder nde ɗon jayde
Vox Populi jayde Vox Populi kañum ene wayno ari ko e tana baddo ton to Pikine Ridus ɗum ɗon noon holitama wonde kay ko won yummiraɗo mani mamiraɗo mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi kañum wara tawi noon o saabi ɗum ko haare sukaɓe ɗiɗo worɓe haɓannoɓe e dow beddaji ɗi hen goto e mabɓe noon ene wayno weddi tigui hayre mawde e nder on ɗon galle nden hayre ni kañum yani e on ɗon mawɗo debbo biteɗo hono Adja Ndeye Diagne ɗum ɗon noon nden ɗon hayre tigui saabi hawo wasi fittadu makko goto e ɓen ɗon sukaɓe haɓannoɓe fawama junggo goɗɗo o saka ko dogi kono police nana tigui yiilomo jayde Walfadjri nden jayde no wayno arti koye bonande teskanode toon to tribunal mbo Louga ɗum ɗon noon ɓeɓe ganduɗa ɓe ko tambiɓe kala ko fate banggue ñaworje woni tan noddirteɓe hono avocat ji ɓeɓe ganduɗa ɓe kañumen ɓorni hono robboji ɓaleji oɗo saaha kay eɓe kay cuuti hen konguɗi mabɓe jaaƴi ne tawi e nder jayde Walf Quotidien kono ɗum ko jagoɗo kalfinaɗo kala ko fate banggue ñawore leydi men Sénégal joni o holliti wonde ma kay hono kuule pawe ɓeɓe ganduɗa ɓe ko warɓe gueɗe kantuɗe ɗen ɗon ene tawe e hello tati e jayde Walf Quotidien Rewmi Quotidien ko ɗin konguɗi arti bonande teskade toon to tribunal mbo Louga jagoɗo kalfinal kala ko fate banggue ñawoje leydi men Sénégal kañum holliti wonde ala kay ko accata ha joni ko witti on ɗon fannu kanko noon jagorɗo hono maître Elhadj Malick Sall o suuti konguɗi on ɗon fannu e wiide makko kay ɓeɓe ganduɗa ko worɓe nden ɗon bonande ma kay gande joni ɓe keptine ko noonne kadi ɓe pawe tigui lawol e sababu kay ngol ɗon lawol ne wayno ma yerodiri e kay koɓe mbaɗi ko e nden ɗon bonande konguɗi makko kanko maître hono maître Malick Sall ine tawe e nder jayde witende Rewmi Quotidien gal Rewmi Quotidien jayde coftal ɓalle stade ko ɗon guddirten roɓinde men jayndeji oɗo subaka hannde jaynde noon ene wayno affiche manam kay feññini tan ko photo mo ganduɗa o ko Sadio Mané ɗum ɗon noon ko bituji ɗi ganduɗa ɗi o heeɓi ɗum kay loggude tawi ko bituji kewɗi ko wiyete ko hono record mo waɗi ko noonne kadi e ballal makko to banggue jeu e nder terrain Mané noon e wiide jaynde ne wayno ko palette mo ganduɗa o kay ko technique hors norme nde jaynde wiiri ne wayno tan ko tabal mawgal o waɗi ngal ganduɗa ngal hannde o ina ɓurti kay no fewi to banggue mbawka ɗum ɗon noon jaynde ni sifo match ji ɗi o fetti e bituji ɗi o marqué ko tolni e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi buts e nder hono temedere e capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi tawi ko match mo waɗi ɗum ɗon noon hollitama wonde o marqué kadi fodde capanɗe nayyi e joyyi buts tawi noon hen kay ha joni e jayde ni sifo fodde nogas ko koyngal ñamal fodde kadi ha joni bituji ɗi ganduɗa ɗi ko sappo koto banggue hoore ɗum ɗon noon jayde ni lima hono mbaw komo ganduɗa ko Sadio Mané kona ɗum ko kadi to banggue dio manam tan nangodiral walla jiitodiral hakkude Messi Griezmann e mo ganduɗa o ko Luis Suarez jayde noon ina waɗa namdal beele hanken dini joni o ɓen ɗon tato jiitodiri kona ɗum ko omo ganduɗa ko fate banggue ha joni pottitte budget ko 2019 leydi men Sénégal kadi darima e lawol gongol e dawal bitengal quart de finale gasi haalaɓe ceere noon tigui gasi haalaɓe ceere coftal balle uddata banggal roɓɓindu jaydeli meɗen udditan banggue goɗɗo hande noon Amadou ina anda hanki nogas e jeetati alhamis nogas e jeetati lewru novembre gonɗen o woni ñalawma ganduɗa ko kañum teddinira kala ko faye banggal gaynaka ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon mawninama no hannirta ni ɗo e nder leydi meɗen toon to ganduɗa woni Kayel woni département mo Mbacké ɗum noon tan Amadou mi accat gartana en hen holko kewno toon e kadi holno yaari ko noon aɗa andi on ɗon ñalawma no mbiɗa ni ko hikka waɗi duuɓi jeegom tigui ko on ɗon ñalawma ina mawnine e nder leydi men Sénégal hikka noon yonta ko département mbo hono Mbacké e wuuro wiyetengo Kayel on ñalawma ni mbiyen fuɗɗori ko jamma heccanki tawi noon ko hono concert manam welnere omo ganduɗa o ko Abou Djouba Sehil Aynaɓe kañum jirwinanno toon nde yehi noon ha weytinde ina wayno délégation ngaji ɗi puɗɗi arde golle ɗe puɗɗi arde ardi noon on ɗon ene wayno ñalawma ko mawɗo leydi ndi Macky Sall yimɓe hewɓe noon gaari e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal gam mawninde oɗo ñalawma tawi ko 6e édition ko fate banggue hono ñalawma gaynaka ala no mbatten sowona kettoɗen hen Amadou Tidiane Sow lollirɗo Fouta Sow o ƴetti haala makko walla mbiyen tigui o yewtidi koye Tidiane Yatou Sara holno jiruɗa hande ñalawma vraiment ñalawma weeli engade fulɓe beltima jol fof ɓe beltima enen fof ɓe beltima vraiment machallah ko yettere Allah ɗum dañamen gaynako ena fof ɓe beltima hande ñalawma o ayi fof ne wayi machallah hande ñalawmaji dewɗo fof hande o ñalawma cikkumi hande ɓuuri faddude ɓuuri yodde hande
journée de élevage o holko wayle ganduɗa gonka men banggue kosameje men eɗen gandi enen fulɓe hanki en mbaɗanno kosameje ha heewa kosameje ɗen duufe kosameje ɗe ganduɗa wasa wattande gartam janggo hande janggo e janggo beele hande journée de élevage o ko ari ko en dañi hen gartam nde ganduɗa ne pewni tan kosam men taw eɗen mbawa naftorade hen wona ngaalu meɗen vraiment président Macky Sall waɗi hen jeegoji moƴƴi hande hay ɓirino ko juuɗe hande ko machine ngaji ɓirata hande ko machine ngaji pewno kosam ɗum kadi ko fadude gayna ko yeeso hande ko jiiɗa fade ko machine fewnata machine ngaji machallah ha timmi eɗen ɓirira eɗen pentira fulɓe kala jiihen koye mumen fulɓe fof jiihen koye mum colfu men jiihen koye mum gayna fof yi hoore mum machallah tigi ko Amadou Tidiane ko so madi ngelo ba vraiment machallah mardi di président Macky Sall pour tutti ngelo ba ngelo ba ari ko jabbare Macky Sall ngari ko tutti ngelo ba pour tutti Macky Sall ñalaw weltade ñalaw ko noon tigi ko ɗiɗo ñalawmaji walla mbiyen ko ñalawma tigi baɗɗo fayida ñalawma teddiniraɗo gaynaka wonno hanki toon to Kayel noon tigi Amadou woni ko ganduɗa ete gaynaka ɗo e leydi meɗen Sénégal walla mbiyen aduna o foof gaynaka ne woni ko ganduɗa Amadou ine waɗi fayida saabu sa ƴeewi ɗum wonko heewi ko ganduɗa ene idde banggue goɗɗo ne adde tawa leydi ma ne wawi fewde ɗum tawa koye gaynaka ummoto ko wayno saaha aɗa yiya ko wayno tebbuli ummo goɗɗo banggue adde te banggal gaynaka so waɗama développé ɗo ne wawi hebde ɗum e banggal meew Amadou so gaynaka waɗama développé kadi ma en dañ ko wayno meew no hannirta ni ha en cohlata yaade yiloyade ɗum to banggue goɗɗo saabu ina anda meew hande koko watte importé ine adde ko importé effectivement ine adde nder leydi men Sénégal kaw sukaɓe kutorto ko mawɓe ɓe kutorto foof ummoto ko banggue goɗɗo te noon gaynaka men Amadou ne foti waɗede développé ha no hannirta ni mbiɗa sikki ko ɗum faami hono gouvernement gonɗo ɗo saabi ha yuɓɓini ɗiɗo ñalawmaji ñalawma ɗi ganduɗa ɗi ko ñalawma guendiji ko fate banggue gaynaka eɗen gandi mbiɗen ko duuɓi jeegom koɗo ñalawma fuɗɗi mawnede nder leydi Sénégal tawi kadi ene wayno hitande foof ne woodi nokku jonteteɗo ɗum ɗon noon ene wayno ko taɓal mawgal ko jiiɗen kadi e copareje ganduɗa ɗe qimama ko tolni e milliard uji 4 piccal 5 e copareje meɗen CFA eɗen gandi laamu ngu hunima ma wat e fanno saabu ko famde wonde eɗen gandi Sénégal joguiɗen ko hono facteur uji tati ɗi ganduɗa to banggue développement kañumen bambata leydi ndi woni ndema aw gaynaka aussi ko hen jeeya ene wayno sa daari hande e zone uji to banggue ko wayno zone silvo pastoral o to banggue nokkuji ɗi ganduɗa kewɗi hande to banggue Jolof to banggue Fouta ko noon kadi to banggue Casamance koto jeeƴiɗen hen par ce que gaynaka ina mawni toon ne heewi toon doole ɗum ɗon noon so tawi tekkinama tan joni joni hokkama fannu mum hokkama kadi gueɗal muɗum ne wayno ɓamtare nde ma duuma a haali ko fate banggue kosam hande o holno foti hono kosameje no foti conteneur uji natat ɗo to banggue kosam donc noon so tawi gaynaka waɗama valorisé hande o ene wayno natten jiggoyade wona tan ni natten jiggoyade ni kono kadi ko leyɗele goɗɗe garat ɗo gam jiggade e meɗen copreɗe keddo ɗo kosam ɗam wasa bonde gueɗɗe mbasa bonde ɗum mbi sikki ko politique mo ganduɗa vraiment ko politique poɗɗo ha joni yettede e jarnede mo mawɗo leydi ndi darni o saaha noon tigui Amadou koko foti daranede ha no hannirta ni mataw tan ko wiyete rendude junggo e fandu kadi ne waɗi hen fayida il faut Sénégal kadi nde daña oɗon culture woni wadde associé uddita ko wayno ferme uji mawɗi ganda maɓe mbawa liggade hen koɓe jiiɗi liggade ko saabu foof ne laamu wawa hen tan wonde wiye ko laamu watta walla ni il faut kamɓene ɓe nanna hen juuɗe mabɓe no hannirta ni ɗum wonno komin gaddanno ne roɓindu diaydeli moɗon hande oɗo subaka weltare tan min dañno e tan jogorde dañde yewede ganduɗa samedi dimanche oɗo min kuccita e moɗon kono ko tottude won aadi altini so Allahu lamdo jaaɓi Aissata Ndiaye wonno wanum gorko Amadou Moussa Anne henno e banggal caméra o ko Thiatou Waro Allah jarama on jarama